assalamu alaikum bandiraɓe eɗen ɗo hannde gonde ceerno Racine Thielo joom Hamsun Khaf ganduɗo Allah mawlanaɗo Allah. assalamu alaikum ceerno. waaleykum salam wa rahmatullah. a salminama a juurama. bisimillah a ñagama duwaw. yo Allah kanto ko kalino ko. allahumma amin allahumma amin. ko bilino ko. amin. barkinala sallallahu alaihi wasallam barke Cheikh Tidiane barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. ceerno Racine hol gonɗo ceerno Racine? ceerno Racine ko jiya maccuɗo Allah goto tan mo ganduɗa o gandal tan yiiloto to gandal wawi ummirade foof tawi ko gandal nafo julɓe nafo leñol ngol on tan woni ceerno Racine. ceerno Racine holto jeeya e diwan men? ceerno Racine nde jeeya e diwan wiyeteɗo Jawara hedde Podor sa yewti tareji no woodi. ceerno Racine e batte bayre naneno haala bayre jeegu walla bayreji wawi ɗum noon holo len ko ganduɗa ko tan aɗa wawi ɗum hokkude julɓe ɓe? bayre jeegu ina waɗire course ina waɗire duwaw e course ina waɗi kadi ko windete neɗɗo ɓuftoro ɗum so ɓuftirima ɗum Allah ne wawi wadde kala ko yeehi Allah waɗa hen Allah waɗa jara eyyi ɗum ɗon secret ji inen ɗo. bayre aussi e batte jilotoɗo woɗo poddirowo e ko way noon. eyyi ɗum ɗon ko duwaw tan ina waɗi ko watte wiyete ko riyada walla kalwa so duwa waɗama hen tan neɗɗo kala ko foddirto Allah ne wawi wadde heɓa hen fof ina joga. e batte kayitaji kadi? e batte kayitaji kadi wonko watte banggue course wonko windete kadi neɗɗo bufto ɗum so waɗi ɗum Allah ne wawi weɓna o heɓa kayitaji ɗi won kadi ko sulmate yeeso so joɗɗima e pewnoɓe kayitaji ɗi Allah ne wawi ɗum weɓnude ha weeɓa e bawde Allah. kadi e batte dewgal par ce que joni kam yimɓe jii dewgal dewle ɗe joni catti no fewi. eyyi batte dewgal mbiyatmi ko yimɓe haɗa ɓe nadde e dewgal yooɓe jewtu ɗum yooɓe ƴeew banggue batin walla dewɗe ɗe ina jaaɗi par ce que tabiyaji so jaaɗani tan dewgal ngal heewani boyde walla so ɓooyi kadi ko haala tan e histoire kono neɗɗo haɗama resde a ƴewtu ɗum mawɓe amen nden ko noon ɓe dadirno amen haɗa ɓe desde debbo ɓe ƴewtude dewgal ngal e banggue batin haɓe ƴeewa tabiyaji mbaɗa ne jaaɗi so jaaɗi ɓe kuɗɗo residirde kono minen joni men gardi nder yiɗɗe nde te min ƴewata ko suumi ko hen nder kono e wayde noon foof noon so neɗɗo ari tan so tawi ne yiiɗi joom suudu mum walla joom suudu no yiiɗi gorko mum soɓe mbawrani duwaw no wawi hen waɗede haaɓe mbawra haaɓe gonte e jaam ɗum noon kadi sécurité ji ne joga. ceerno Racine holto woni makkan ma o saaha holto gonɗa? min gonmi ko Parcelles Assainies unité 18 unité 17 hedde dépôt Coca Cola o ko toon woni diwanam. aɗa wawi hokkude bandiraɓe numéro ma? eyyi numéro ko 77 649 06 60 ɗum ɗo woni numéro 77 649 06 60. eywa eko fati e batte goragu par ce que yimɓe jii hande goragu no tampina worɓe hewɓe eyyi hol hen sirluji ɗi ganduɗa ɗi Allah ne rokkuma ɗum hen? eyyi goragu kam haɗa yimɓe haɗama arde e ceerno Racine ni mami rokki hen secret goto battede gawri sa fewni gawri tan aɗa muuɗa hen mana aɗa jakka ɗum eyyi saɗa waɗa ɗum tan Allah ne wawma waɗ rokkude goragu hana mayata a wasta goragu so ɗum ɗon ala noon so tawi noon ñaw o binni ɗon sa ari tan mamen watta hen mamen mbatta hen kamen gandi e kamen mbawi ne waɗi inde Allah bindeteɗo neɗɗo so yeeri ɗum tan Allah ne wawi ɗum rokkude goragu hana mayata. machallah e batte place jiltoɗo place de ligguey ko way noon? banggue jiltoɗo place kadi wonko waɗete aɗa masoɗum e juuɗe ma yeeso ma Allah ne wawi wadde kala to jiiɗiɗa place so tawi toon aɗa handi hen e banggue gandal ma aɗa wawi hen hebde ɗum ɗon kadi ina joga. e batte visa jiltoɗo visa en? eyyi ɗum ɗon kadi emin liggo hen Allah nan rokka amen hen résultat emin jetta hen Allah no fewi Allah jomiraɗo wonko waɗete tan so neɗɗo buftimo ɗum balle jeeɗiɗi daari mbaalu danejo so waɗa won sadak baɗeteɗo hen tan so waɗi tan so yeehi ne wawi hebde visa inchallah. e batte ko wayno korte en walla liggaɗo en e ko way noon ɗum ne aɗa liggo hen? eyyi ɗum noon kadi emin liggo hen won secret goto wiyeteɗo iftale sihum so yalata koye kaaƴe e meselde so neɗɗo ɓoftima ɗum tan so pari ubba kaaƴe ɗe meselde ɗe kala ko wonno ko boni e ɓanndu mum ne wawi iwde bawde Allah. ok Hamsunu Khaf kam ko firti?
eyyi hamsuna kaaf ko secret goto anduɓe mbaɗi haafuji gonɗi e gurano foof renina e secret o noon tahi ne wiye hamsuna kaaf eyyi ko secret mo ganduɗa o ina waɗa jalbu ina waɗa tahsin ina safra ina hay tulni secret o ne waɗa ɗum hay tul secret eyyi hay tul secret o dal ko secret jajjo tarjuman ganda kala ko moƴƴi ina waɗa ɗum ɗum addi wiyede ceerno Racine hamsuna kaaf eyyi hamsuna haaf o mataw won indirɓe kam ɗum tan eyyi saabu ko secret mo ganduɗa o mbaɗa yiɗ ɗum eyyi saabu ko gandal jonde kala jiɗɗo jokkodirde e ma holno waɗata yo noddeme 77 649 06 60 77 walla ara Parcelles Assainies unité 17 hedde dépôt Coca Cola ok a jarama ceerno Allah jarama on jarama min juule nelaɗo sallallah alih w sallam emin jetta waliyeɓe mum emin jetta leñol ngol foof yo Allah wallu leñol ngol yo leñol ngol yaaru yeeso yo julɓe fof gon goto yo fulɓe fof gon goto yo Allah wallu leñol fulɓe fof allahuma amin barke allahuma salli ala seydina Muhammad allahuma amin allahuma amin on jarama Allah jarama eke fate batte élection ji noon eyyi élection ji emen duwo Allah waɗa hen jaam yo yimɓe gartir hakkillaji mum tan anda laamu ko Allah tokkirta ma Allah yaranaka laamu ko mbawɗa wadde fo a laamata gonɗo ɗo mawɗo leydi ndi emen duwonomo emen wiyamo kanko ne yo artir hakkille makko kanke opposition o foof so tawi Allah ne joguirimo so tawi mo joguiri lamtade tan ma Allah tottumo tawi goto probléme dañda hen so jogorano lamtade kadi kala feere mo wawi wadde so Allah indano o lamtatako tan o lamtatako kono noon yo kamɓe yamtomo fof yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe ganda Sénégal ne waɗi sukaɓe ne waɗi mawɓe ne waɗi neeɓe ne waɗi ñawɓe yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe balla leydi ndi balla julɓe ɓe balla Sénégal en foof kala to neɗɗo wawi wonde foof jogui nationalité sénégalais yo andu kañum ke Sénégal jeeya yo yid jaam yirana koreji mum jaam ko ɗum ɗon tan addata jaam e leydi kono yidde laamade par la force ɗum ɗon addata jaam ko musiba tan addata yo yimɓe fof gartir hakkillaji mumen anda élection ko jour goto so gasi jour ji nene e caggal mum yo yimɓe fof jiid jaam leydi ndi wawa dañde jaam ok machallah sallallahu alaihi wa sallam ok a jarama